Wallahi lanni. Ɗi yalta e ma mi yalta. Billahi ɗi yalta e nder ɗo ma mi yalta. Mi luwa suudu arna min laamindu. Bébé. Bébé. Naam. Yaltu, yaltu ki ba ma yaltu nder ton nan sa jaɓi. Ko ɗum waɗi? Sa jaɓi yaltu. Mi sumbe sumbi woni. Ko ɗum wonɗa waɗde? Ɗi yalta e ma mi yalta. Fii on nu? Soy ko liiji ɗi. Eh, ala ko fii ɗum faala sunnirde suudu. Accu moodi abbola je. Abbo. Moodi abbola. Addu hande. Ko sonsoniiji ɗi wonma sonjude. Depuis mi arti Conakry ɗo. Mi annda anna sonsoli aduna Allah fof ko Conakry ɗo woni. Awa abbo e huɓɓine saseri yon awa e huɓɓi. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Saseri o, o. Sa ko durma. Awa gasi, awa gasi. Voilà, voilà. Abbo problème ala awa en pompe e Seltoxon. Pompe ɗi pali o. Eh? Ko ɗum nangiri la dawru. Voilà, awa yi. Awa, addi mi sunna suudu. Moodi Ɗum faala wala nde o habbe. Sunnu suudu. Acce, acce. Ko ɗum sonko sunnugol conci, a sooda conci seera piri suudu innugol sunnugol ɗum. Innen lamɓe ɓen e wallito en heɓen coggu o lekki sonsoni. Pali lanni warta yimɓe ɓen. Min ɗo si yaari ni meccana ko. Sa innike ɗo a yehi toon ka fof ko pali chronique na fusina ko sonsoni ko pikata yimɓe. Lamɓe ɓen yo wallito en tun non. On faami? Min ɗo si yaari ni ɗi yalta e ma mi yalta. O, mo joni muñu ay sa sunnani sunnu moodi ta su abbola e Allah. Habbo. Min ma ya habbo. Hey. Sunna sunnungoy. Sabbo, hey. Yalta e ma mi yalta. Fii honɗum? Oɗo noon mi anndi hoore makko no ɓuri ko. Fii honɗum? Depuis oɗo laaɓaniɗa. Mi wi ko mi wi toon kon fof mi ari. A alaali. Menen, hey. A alaali. Moƴƴa. Fewndo Seeku Touré. Sa sériba. Menen ko ɓe mawɓe Seeku Touré. Naam. Wa fewndo on tuma. Hari no woodi pompooɓe sonsoni. Jooni noon ko Dumbuya laami. Yo ndaaru de. Wo. Hey. Hey ko am. Wo ko hygiène. Yalti récupérugol wo ko domaine de l'État, bien de l'État. Ɓe ga hygiène ne. Hygiène. Ko ɓe ngari tawi lan ɗo hanki ɓe ñaami lan si sammi. Mi hettaali. Fus alaa hettaade. Min alaa yiide, mi anndaa kadi yaari. Ko goonga non. Hein? Ko goonga non. Eɓe ndaar dey ma hetten mbuuɗi men ɗi. Yeeto mo. O grief, yo ɓe watta yimɓe. Ɓe récupéra bien de l'État on. Tigi tigi, yo ɓe waɗu soodu coggu so onno, yo ɓe moƴƴi usine. O honno machine, fii ko pompa ɗi sonsoniji laggine ɗo fof. Haray Allah walli en. Sina ɗum, haray mi yiyaali. Jooni min on mi yiɗi. Ono haali koy. Ono haali. Awa kadi. Jooni noon ɓay Allah waɗi, so ɓe watta ɗum noon mi sunna sundu. O, moodi selu ɗon hay sa sunnaali sundu. Miɗo woto, miɗo woto. Sundu ka. A faala sundu suudu sabu sonsoni. Si a inni a sunna suudu ma ndu sabu sonsoni, mi wallete. Ɓay janngo, na mi wallata ma soodugol piiji naata. A faami? Ko mi wolan ma kon, yewten lanɗo on, yo faabo en, o wallito en, heɓen lekki sonsoni. Miskina no sonji, na ko ñaame, na kuuran, na ndiyan, na kadi nawnaare fii affaire sonsoni, ɗum ɗon kadi lamɓe ɓe wata e wallinte. Fii Allah, wallite men. Wallite men fii Allah, ko ɗum mi mari ko mi holla. Haray en fof en duwaaɓe yewtirde. Mi firti sunnugo. A firti ka? Firti bébé, jo. Moodi ɗo moƴƴi. Ayo, en faala sunnude suudu amen ɗum sabu sonsoni. Ko wonɗo ñaamude ɗo kon, mi itta taw seyni walla ngo mi manka. Hey. Ko wonɗo defude ɗo. Min sonsoni no sonjilan jemma fof, ta halma minana lan ɗo buru winan. On mbete kan sonsoni no sonjude, kono on saggini. Min no mi sagginaali gila weeti hannde. Mi ittaali hay. Awa nani noon. Aɗa faala sunnude suudu ma. Oya kañum haa jooni ñaama. Sa sunnani o. Janngo min mi waɗante buyol sonsoni. Mi nanga e buy. Si vous aimez nos vidéos, soutenez-nous en cliquant sur la mention j'aime. Abonnez-vous à la chaîne Aprod. Et attendez avec impatience nos prochaines vidéos.